كما علموني فمدتا مجبار نون ستتا سرنار چيرن متوتتا يا توت چيرن محمدا كي برك ما دم يبني كي دك ما دم يارنني حالي دسيدني برما حبيب محمدا kono talmi wawa haalde ɗum ɗalbome suusa mallo ɗum sabi polgumi jona jaggi ɗum yafaabo giɗoma ahmada haqqille nemiijo mum kadi faamo jokke haaju mum komiijo anda fodde mum on jinmi yimde muhammada ibnu saïd ko barke ma ilmaji yuppe callima jogoɓe beltoye ngabdima wasu wodanimo muhammada yamirore allah feññini nundal e susdema gongani an riwi aada e goopini waɗi sunna wilti muhammada sabi gonga allah ko goto tan kala ñalgo ɓeydoɗo feñje tan kala jiɗɗo ɓeytoɗo heɓde tan woto yeebo jokku muhammada sigo haala allah o deƴƴata yamirore allah o firtata sunna farilla o wortata seydima yiɗɓe muhammada ko gandu allah e dokke mum ko jiɗɗo allah to jaati mum ko kulɗo allah e mango mum subahana jiɗɗo muhammada hawni ko joomen rokkiyen yurmede hawni ko joomen rokkiyen ɓure mum ceniɗo o sukti en tawtini sirajo ne walla en gondigo allah e ahmada hawni ko joomen rokkiyen ɓure mum ceniɗo o sukti en tawtini sirajo ne walla en nder dokke annabi ahmada koye barke ceerno ne kewruɗen peewal to allah mo ngannduɗen yurmede heewiɗo konnoɗen fayduji ceerno muhammada jettoje ngoodani taɓɗoma on woni ceniɗo ne subtima wanma habibu ne walluma e ko dokkeɗa sabi ahmada sabi yalkinare ko jikkuma koɗo allah iwri o rokkuma waɗi yiɗɓe gonga ne jokkuma haɓe ganda allah ya ahmada moriwani basɗo e tekke mum yeɓani galɗuɗo jawdi mum wondaka lamɗo e laamu mum illa mo ardiri ahmada omo andi fodde wo ustata sabi allah tan ne wo ɓeydata yewmoso mako ne buntata oruyne laaɗo muhammada ibnu saïd mo barke mum humpani goto e yiɗɓe mum ha hooti ɗum yene majji ɗum koto allah fandi muhammada sawi muhammadu towneɗa yettine sirajo ne malloɗa so ibnu saïd ne dokkeɗa ka wasata bada ahmada jokkoyɗo en ɗame juulɗo fof laaɓanɗo allah e goonga fof kawniɗo kumtuɗo haaju fof siforaki ɗawde muhammada kala gotoro ka fodde mum pondoyɗo yimɓe to jikku mum jingani goto e goonga mum falata ko jeeɗɗo muhammada ko cuusɗoreedu mo hultata ko laaɓɗo ɓernde mo tikkata ciforaɗo suurde mo suutata o woni ceniiɗo muhammada ñaagiima allah e dokke mum yurmeende allah to sirru mum yo yoɓ siraajo e golle mum wanjo e ɓeesungu muhammada mbiɗa anndi
men teddini faydoji ma ko jippini yeri ɗum sirajo fandini yo ɓeydu dokke muhammada samajju teddule ceerno men ƴew dokke allah de rokki en subiraɗo fewnude walli en nder duniya ceerno muhammada an allah yitiri sohla fof sabi ma o ɓumniri ɓerde fof ɗum yeese jaltini jalbi fof ɗum haawi duniya muhammada an allah yitiri sohla fof sabi ma o ɓumniri ɓerde fof ɗum jeese jaltini jalbi fof ɗum haawi duniya muhammada ko ɓerde nurɗiri barke mum komo jeese jalbiri sirru mum jikkuji moƴƴiri dokke mum tagaraɗo kawral ahmada nde o feeñi feeñje gonga mum addori silama ka demde mum ina foola añɓe yonta mum waɗi sunnayaji muhammada tawi diina usti yaadu mum tawi sunna maji yimɓe mum nden allah feññini ballo mum on woni sirajo muhammada dokkaɗo dokkeɗe ina cari giɗo makko hande ne fof ɓuuri fayduji makko ne min jari waɗi ɓerɗe nurɗe muhammada wona jikku makko ko jurmagol gondigu makko ko newnugol ko gandu mum joɗo famnugol mona sohli andude ahmada dañirama moƴƴere barke ma suɗirama duniya jaatima wanjima dokkede fayduma toɓe duule mbañiga ahmada kaaɓe siyiɗa ɓeɓe kawruɗa kaaɓe siyeɗa ɓeɓe gonduɗa yurmede heewiɗo konnoɗa saabi yajde dokke muhammada wanjima dokkeɗo allah iwi waɗi barke heewino ɗo laɓi waɗa woɗɓe pooɗano min kawi dokkal ilahu muhammada wanjima dokkeɗo allah iwi waɗi barke heewino ɗo laɓi waɗa woɗɓe pooɗano min kawi